اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. Allahumma dhikrana min wibe ya Muhammad bi ayo to Allah wodi no bingel kam min woni arab rewobe na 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 musharbi to Allah wodi no bi mana Allah wala masako bingel masakonta Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhirati allati fiha ma'adina Allahumma ja'al khayra umuri akhira اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح وأفسح علمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق علمتنا وولي أمرنا اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. بندراب سورة الأنبياء سورة المكين كيول سورة جي مكين كي جي بوفو قرن الفوري دون بلوانا حالا عقيدة عقيدة بو كوجي جي داران دي ندرب ارتمادن حالا نتلين كي يادما نتلين جومي راو سبحانه وتعالى دون ونكوغل برنده nuddina annabijo mo Allah neli do kanyum do dum annabijo do na kugal bernde nuddina sare lahira don aljanna don yite don do funa kugal bernde konandi e maju do man do kanjum be biyata yo aqida kanjum jawmirawo subhanahu wa ta'ala ufuddi iktarbat lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun allawi padana ke yimbe wakati kita mabbe badake bimana sare nyande dargal badake nyande dargal do wakati man badake amma yimbe don der goytu be do yilibe dum be en jawmirawo wolwani har do man do heferbe makka alla nili annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam do dunya fu amma wakati o fuddira kamna yimbe mako fuddiri alla yu anzir ashiratakal akrabin waggidin hulnu yimbe ma da badibe ma derain fuddirbe mabbe hado man do Allah wi be sa adrangal badake sa adrangal badake bana Allah wi iktarbati sa'atu wa shaqqal qamar sa adrangal badake nangi seki kam annabijo men sallallahu alaihi wasallam kanko woni ragarejo ne labe bawo mako wala annabijo goddo fere annabi isa tammi lorago amma kanyum na garno do kanyum ga annabi isa kanyum tammi wargo nattina masihu dajjal annabijo sallallahu alaihi wasallam wi yanzilu Isa ibn Maryam wa imamukum minkum annabi Isa tammi jippago imam modo kam der modo o wara do to o wari do do dina mojo o tammi jogago en andi be patma be dina be islama to o wari do qur'anu do de jogiden do kayre man o tammi hutindigo warata o wi'a yimbe yo en wari fayno o loro o lornana yimbe linjila ngam en bi qur'anu quran deftere mako allawi wa muhaiminan alayhi deftere qur'anu do kayre den hitore do tawreta be linjila fu kala defte allah jippini fu deftere qur'anu kayre den burdata bana annabo en be allah neli fu annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko burdata kanjum allawi en kuntum khayra ummatin ukhrijal linnas onon burata ummatoje ko wurtanana yimbe fu
enen ummatore annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enen burata. E non non deftere bo deftere men kanyum burata, annabijo men bo kanyum noy kanyum burata. Annabijo meden sallallahu alayhi wa sallam kanko woni burdudo, bawo mako moto koto annabi Ibrahima, bawo don annabi Musa, bawo don annabi Isa, bawo don annabi Nuhu, banni kambe be biata ulul azmi, nelabe kam dudbe amma be do kambe woni mawbe, kambe be biata ulul azmi minar rusul, horejo mabbe kanyum woni noy annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Didabo man do annabi Ibrahima ngam Allah on wi wattahadha Allahu Ibrahima khalila, jomirawo jogitake annabi Ibrahima khalila. Annabi jomen sallallahu alayhi wa sallam kanko boyi lawla takhadhani Allahu khalilan latakhastu Aba Bakri khalila, o sinangam Allah jogitake am khalil dami jogiti tono noy o Abu Bakar kanyu woni khalil mako o ni on pameten goddo on to hudi Abu Bakar kam bi en yo goddo man do kayi wodi ko yi her mako dina mako sey larte o Abu Bakar Umar Usmanu Aliyu ko nandi Aisha en do annabi jo wurti dunya do yerdi be enen bo dole se en gerdobe ko moy en nani hudibe pamen enen kay en galdabe goddo man o ni on du woni ko moy yidibe en don gidi dum ko wadi ngam annabi jo do yidibe nde annabi jo do yidibe bo Allah bo wi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, to on gidi Allah kam tokkedam onon bo Allah yidanon annabi jo yidi mabbe enen bo en tokko annabi jo men sallallahu alaihi wasallam do noy do yidgobe ngam yidgobe do dum dina bana annabi jo holli en juule ciume ngade nini do to en tokkake majum en tokkake mo her majum do dum dina na wala na dina e non non yidgobe bo non man o wa man ada ar rasula faqad ada Allah non Allah ko moy do wani annabi jo hakika o do wanake Allah ngam umrore kam de moy jo nde Allah o annabi jo kam mu o muballiq o jottinano o Allah ko Allah wi mo dum woni her mako kanko wala ko umari her majum bal Allah ni limo yawi kanko bo wi bana ambi min bino men yo allawi innahu laqawlu rasulin karim qawlu rasulin karim hado do na jibrilu jibrilu allah wallani jibrilu kanyum mari wolde manna allawi nelado teddudo dum kongol nelado teddudo e moy den kam de o nelado wodi mo wolwi wolde man boludo kanyum woni jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanyum wolwi de kanyum neli jibrilu do meden e non non hardo man do annabi jo men sallallahu alaihi wa sallama wari o do wolwana gureshin ko en o do andina be allah nelimo do mabbe e cali kanju allah iktarba lin nasi hisabuhum yimbe wakati kita mabbe badake dergal badake wa hum fi ghaflatin muridun kambe bo be don der goitu be don doili be don duda bi mana be do pija be goiti ko be jewna hermudo allawi ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yalabun warantabe deidei wodi hunde hesitinde deidei ko allah jippinani be bana ayaje bana dumeni se be jodo be do pija wolike ayaje de allah jippini do deidei be nanade be jabo be nanade be jaba amma no be ngadata kambe man do to be nani de be jodo noy be do pija lahiyatan qulubuhum berde mabbe do goyti wa asarru an-najwa alladhina zalamu hakune mabbe be chofndo tra en biya hal hadha illa basharun mithlukum odo donar goddo bana modon noy en yinnabe na en tokko goddo bana meden afata atuna sihra on garanan sihri wa antum tubsirun on don darana be bi kambe kam to be nuddini annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam makam be nanditi bana goddo on giyanno da odo yiya do dum siri non odo yiya labdum non o wari o tokki siri man ni on kambe ni be bi ko wadi bo ngam danye kimako yeso mabbe be andi na o bi wayne o tanira o wayne o janira o wayne yeso mabbe o mauni kanju wadi ngien ko enen hakkunde meden goddo mo mon ka on don jawni dum amma to goddo janano to wari non bankirta dum noy fere ni be adama woni o to goddo man to fuddi ni be na dum mojo na wayne na wayne pourquoi ngam be andi noy be andi de o yi o jangi be andi no wadi nini ha mabbe kam kanko kam na o goddo amma o yande be anda de jangi be anda ha mo jangi noy no kanyum kam goddo towdo ni on ni bibbe adama ni ngoni to kambe man do nde annabi jo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wari yewni be wi Allah neli dum be bi kay be bi kadi en garanan sihri en dongi anonna kanjum jawmirawo wi qala rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ardi wa huwa samiul alim jawmirawo kanyum on andi kongol ko ner asaman be lesdi fu to ni annabi jo o fewanan Allah Allah andi wodi ko Allah andana wa huwa samiu kanko onano wal ardi wa huwa as-sami'ul alim kanko do onano o andudo
Allah do andi ko woni her asaman be lesdi fu wala ko sudani jawmirawo nda ko be bi anta qur'anu bal qalu am ngasu ahlam be bi dum koydi halaji tan bal do kongol mabbe aranol de bal iftara be bi kay o fewan Allah o na Allah fu winde kanko on wi o wi Allah wi bal huwa sha'ir ir be bi kanko do kay o gimowo tona tonanun kam falyatina bi ayatin kama ursila alawwalun be bi o waddana be le aya bana nila be artube noy nilta o be andi nona dum patna be andaru qur'an on andi be kambe wakati man kaibe de wata ha qur'an on be nani Allah neldo annabi ibrahima ha qur'an be nani Allah neldo musa ha qur'an be nani Allah neldo annabi sari ha qur'an be nani Allah neldo annabi isa na ha qur'an waye bi eh ya muhammad na awi no yo Allah hokki wayne kam kaza wayne kam kaza wayne kam minim bo waddan mille de ka amin jaba ni on be beta ha do man do na ay ku kambe ma be kibay be dari kongol gotol go o man be bi dum halaji ni non bana on koydi go be bi kai o fewan Allah be bi a o gimowo na be kibay hala gotama ka be dari do mudum kanjum jawmirawi wala ko hadi min nildaybe ayani ngam sina ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha wala wato wuro onni ngo yimbe mudum nuddini ha gurede min dimin majjini do fu afahum yu'minuna kambe man be nuddinanna oho annabi isa de wari wardi be mujizaji kam ngam man wadi be nuddinuma balbe kabani bargodum de annabi ibrahima wari kanyum do wari do ngam man namarudu be yimbe nuddinina be ko be ngido fu be koti be cakkini annabi ibrahima der yite amma ulay mujiza na wala na mujiza be nuddini ngam manna annabi musa alayhi salam wari do fir'auna be gibdin ko en wolani be ngam man wadi be nuddinina annabi saleh mo allah hokki dum naga wa ngam man be nuddinina be nuddinai de ben man do fu be nuddinai allah halkube allah wi wala ko hadi min hokku go aya man de be jami do sinangam artube nuddinai ka ayaje man de min neldi man do artube man do nuddinai ayaje man e kambe bo to min neldi min andi be nuddinta to be nuddinai bo min andi min kalkanbe to allah wadi enen do enen ben woni ragare ummatore de enen ragare en ummatore Allah munyitina annabi jum sallallahu alaihi wasallam qur'an ko wadi jippaki marare wore do Allah jippini dum der dubino gas etati do ngam to wodi ko be billiri annabi jum en sallallahu alaihi wasallam be billimo berde mako metti fu Allah jippina aya wi amoyo da annabu en sali be bunda da ko sali kambe man be munyi kanjum Allah wi'ata moyo fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum ya muhammad muy bana nelabe mawbe mawbe nelabe do bana be munyi an bo muy tata yawande ni on woni to jotta kam ha en janga dede ko sheh algoni wato jangani en Allah wi wa ma arsalna qablaka illa rijala yaqulu ta'ala raddan ala man ankara bi'thata ar-rusul min al-bashar jawmirawo do lorna do ben yankirbe neleki wato nelabe der bibbe adama en bi kadi to Allah nelanni o nelabi adama o nela goddo bana amin jawmirawi wa ma arsalna qablaka min nalaiku artima ya muhammad illa rijalan saydum worbe nuhi ilayhim min ghayado mabbe kala be min nelido fu dum worbe dum yimbe ay jami'ur rusul mobgal nelabe alladhina taqaddamu bin artube do kanu rijalan min albashar dum bibbe adama dum yimbe on min neli lam yakun fihim ahadun min almalaika wala goto der mabbe fago e malaike Allah meday nelgo do ummatore do bibbe adama ni onela malaiken kay meday wama arsalna qablaka min nalai ka qawlihi ta'ala bana kongol jawmirawo ha aya ngor ka ferewi wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura jawmirawi min nalai ko artima ya muhammad seydum worbe tan min neli nuhi ilayhim min don ngahya do mabbe min ahli alqura ibgo yimbe galluje yimbe bernije ولهذا قال تعالى كنجم جومراوي فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون يا اونون قريشينكو ان اونون دي لاتي ولا دفتره جوغيدون دوم كا اي ديوتون ولا كوكو اندودون جامي ييمبه اون اهل الذكر يهودا بين نصارى غام يهودا ان بيدون جوغي دفتره الله من نلبي النبي موسى دو مابي نصارى كامبه بو من نلبي النبي عيسى دو مابي جامي بيلي كامبه بين من نلي دو مابي دو ملائكه ولا دوم بيبي ادم من نلي دو مابي kanjum Allah wibe yo fasalu ahla dhikri
yame yimbe hokkaabe defte in kuntum la ta'lamuna to lattake on anda is'alu ahlal ilmi yame jawmu en andal minal yahudi ibgo yahude en wan nasara e nasara en wasa'ir dawa'if luttudum gebe fu hal kana ar-rusulu lattake nelabe alladhina atawhum basharan aw malaika nelabe waranbe be do dum bibbe adama bana mabbe na walla dum malaiken haza min tamamin ni'mati alal khalqi do nelgo yimbe bana meden do meddo dum timmidit go neema alla do takle hab to alla ne li malaikajo wawan eftugo dunya do fu wadani to be bi'en ni ononi dewal en bawan na ayyaina yimbe annabi ludu de gadi ni alla ne li jibrilu tan wari pup bangtini wayliti waja'alna aliha safilaha enen en bawata sey dum marata masul alla nela goddo bana mada to o wolwi ananan to o jodoto be mada on gewtida to o tindinima a faman nani on woni famadu annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko burna do takle de o lari no jibrilu arande na dum burmo sembe de o lari jibrilu o bangti gite ni do na o lari jibrilu do hewi asama fu arande kam de o wari do kam do sifa goddo je nyande o nangamo o biddamo o jippina ikra do mako nyande man do de o wari bawodo na wodi wakati on allawi o dardo jibrilu marra goddo fere bo walagad ra'ahu naslatan ukhra inda sidratil muntaha inda jannatul ma'wa gam annabi jomen sallallahu alaihi wasallam hade largo de wodi de bo wari har mako o do jodi do korwal hakkude asaman be lesdi non jibrilu do jodi noy do korwal do kafi do hendu non do fu do bo nyande fere bo jibril wari be bileji mum noy temedde noy temedde jeego sittumi ajana bileji temedde jeego jibril mari nde o wadi ni do o mabbi dunya fu nde annabi jo nde yido hultor to ndani on to banni on malaikaaji wari o jippake ha do mi tammen pade ndogga to en doggi bo toy hunde to yada be mbodi bo to wari to mbodgani wari ha do mi tammen chakorto anda walla nam sakkonta malaikajo to nden kam ko burata nasabnago kam nelgo goddo bana meden nanon yo kanjuma non jawmirawo dum moddire Allah haza min tamamin ni'mati do der timidigo ni'ma alal khalqi liyatamakkanu min tanawulil balagh minhum ngam be kebayo jabgo de ko annabo en man ko jottinta wonde latake dum bi adama bana mada to o wari waran o jodo be mada o wi'ete a famana heba jaba wal ahzi anhum e en jababo ko nelabe man do de ko be gaddata wa qawluhu ta'ala kongol jomirawi wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am min gaday annabo en do be balli be nyamata nyamdu hay ferbe be ta muhammadu kam o annabi joni o nyama nyiri bana nyameten nyiri o annabi joni o ya o nastalumu o ya ha o dabita ko o nyama to kambe ni be beta kanjum jomirawo do bo jomirawo riwirum go man be bi to o annabi joni ko to Allah nelano ko wadi Allah nelay malaikajo Allah wi be ndako wadi Allah nelay malaikajo Allah subti bi adama bana meden o subi goddo der bibbe adama o nela do meden ngam marata nasubu ngam keben pampam tindiren e non be bi to o annabi jo kam ko wadi o nyamata Allah wi wama ja'alnahum min gadai annabo en artube do jasadan dum balli la yakuluna baama be nyamata nyamdu annabo en fu nyama bal kanu ajsadan yakuluna at'am annabu en fu be balli be nyaman bo nyamdu bana meden non wa basharan min al bashar kambe do be balli bana meden non yakuluna be don nyama wa yashrabuna be don jara wa yadkhuluna al aswaq lil takassub wat tijara be don nastalube ngam be paggito ngam be pila wala yadiruhum haza do turatabe wala yanqusu minhum shay'a wala kukul mustatabe non do man do dum ustata darjaaji mabbe wala ko du fere kama tawahhamal mushrikuuna fi qawlihim bana heferbe de ko be ngari wahamu kambe har ko ngudi mabbe be bi mari hadha ar-rasul mali hadha ar-rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fi al-aswaq lawla unzila alayhi malak fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha nanon be bi ko wonani annabijo o annabijo nyama annabi ko wonani annabijo ododo odon nyama nyiri odo yaha bo lube ko wadini lawla unzila ilayhi malak ko wadini allah jipinai do mako malaikajo e o yata fu malaikajo do tokkimo to o wolido malaikajo gonga min mi malaikajo allah niliyam kanko do nelado allah
fayakunu ma'ahu nadhira on man latto hauta ade e mako bagidiro aw yulga ilayhi kanzun walla bo Allah jippina do mako do jotari jawdi dundi non ah to jawdi don birawa dadi wagi kamna wala yago dabito yako ko nyama ko wadi Allah jippina do mako kanzu do jawdi on latti dunde aw takuna lahu jannatun walla bo umara ngeso ngesa ya'kulu minha ka unyamata yermudu nda ngesa Allah wadani mo ngesa kanko kam de o jummi fu nda kanon o yaa o teba wada ko mari haaje tam ni on be bi ko wadi Allah wadana yimo non to lattake on elado wa gauduhu ta'ala kongol jawmirawi wa ma kanu khalidin annabo en be lattake bo be ndumoto be ndumata ko ay fi dunya her dunya bal kanu ya'ishuna summa yamutun annabo en bo be ngeeda bana ngeeda ten non baawdo be maaya na kanju wadi Allah hokki be defte to ni be jodo to ilal abadi den kam nana ko Allah kaybe deftere bo kala ndey funda be don amma Allah wadi noy Allah wato jomira hokki be defte ngam ko to be mayi bo noy ko winda kam luti annabi jomen mayi dubi ujinere temedde nay amma qur'anu ndane de do jange bana nyande o don wala ko kusti ni on woni wama ja'alna li basharin min qablikal khuld Allah wi min gada nay bandu fu yeso ma dumago Allah wada nay goddo fu tumago ya muhammad min gada nay goddo fu ko artima heba dumago non do wala wa qawluhu ta'ala kongol jamirawi summa sadaknahumul wada hoti min gongdinani be ina Allah wi no nelabe mudum min neli on to yibbe mon to pewni on ragare man noy min majjinabe Allah gongdi do ko wi nde fir'auna fewne an annabi Musa hal kayna nde samuda en pewne annabi Salih e kal kayna nde namuruzu fewne annabi Ibrahima hal kayna to banni do sunna Allah Allah wi summa sadaknahumul wa'd ay alladhi wa'ada hum rabbuhum ko jawmirawo mabbe jinani be kambe nelabe la yuhlikanna adh-dhalimin la yuhlikanna adh-dhalimin jawmirawo halkan tonyibe fasadaqahumullahu wa'ada alla gondinani be ina mudum alla inana kebe wibe wallan be kambe nelabe alla wallibe bo wa fa'ala dhalika alla wadi dum non o halki yeddube alla ko moy to yeddi nelado ragare man halkan wali hadha qala azza wa jal kanjum jawmirawi fa anjaynahum min kisni nelabe man wa man nasha'e ben be min gidi bana annabi lutu na alla neli malaa'ika en bimo yo kanko wurto be famima ko fu bawdon Allah halki noy lutube latibe yeddube ay adba'ahum wato tokkibe be minal mu'minin Allah hisnibe kambe be adba'ahum be tokkibe be minal mu'minina ibgu mu'minin wa ahlaknal musrifin min kalki yimbe on latibe betibe fewnube nelabe al mukaththibina fewnube bima ja'at bihi ar-rusulu konelabe ko be ngaddi لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما سَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إِلَى مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنِكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ فَمَا زَالَتْ تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين ينبه تعالى جومي راو دو اندينا هادو الله شرف القران دو تدونغال القران واتو تو عرب ان توبي اندينو القران دو كم بي دين اسلام دو كين ماجيرا تشيد مابي تو دو حدينا كاكدارو الله تديني بي gellena demgal mabbe en do cekano toni tunangam dina silama do jippi be arabre ko tagu watande na wala Allah wadi qur'anum deftere Allah kanjum luttunde kanjum wadi darja mabbe
kambe be don gebi en jabe andino wato lungaji goddi fere be ngiya kayinum do kanyum burata amma wala ko burata noy arabre hadaka be jabe janga be gada dum amma hani be balla dina islama hani ko mo fi heba wolwa dum wolwa arabre ngam kanjum do dum kanjum teddini be ayay to be ngariere meden do non darde tenbe be godi darja na be gala darja ngam lattago annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam mo der mabbe en non qur'an bo jippake be wolde mabbe ko ha njula dole sey be wolde mabbe dum darja allah hokki be na wala na darja allah hokki be hani be getta na wala na be getta yettore man on be balla dina man yaha yeso do woni her mabbe to be godi no afama nyamdu non hani habo be kam do kaba bana arabi saudi no ino do do kaba wala lesdi ndi jata ha dunya do ata wata be nyibi yo wato julurde ujineje ko ban ha lesdi men do to afidi safi julurde be nyibi dum lesdi ngori ata wado dum duddum o julurde daga bibbe lesdi man do be ngokkata OMG ji mabbe nyibata julurde ngada bulli ngada no bero kabda amma hani noy be besta hani dina man bo be jogoka hanay be mara complex no woni non non be ndara ko himbe fere ngadata be acca je mabbe be janoy be tokko o ngam education Allah buranna wala education goddo fere non burata naji Allah buran to qur'anu kam do do dina men islama do education mo Allah ngi en to ayido enen bi adama do an do a dabba der dabbaji Allah ittima wadani ma hakkilo burnima ko dume to Allah yidi hakkilo man en kutinira silama do wari ngam kujeji juyi do kanje woni asliman go man hifzuddin ayno go dina kanju wadi to goddo on o don o juldo o fukkitake wadi apostasy be baramo nanon jotta to andi a goddo on o acci dina mako be bari be baranmo o accan dina na to na Allah na yid go bargo goddo Allah wadi dum bal ngam ha dina man do ka lutta to goddo on ko ke fera ko yidi waran ko mo andi to odon ni do o fukkitake ni o bartedo o accan na dina do wari hifzul dum hifzul nafs renu go yonki kanju wari to goddo bari goddo be baradum wa fil hayati qisas aw har ngendam do qisas to goddo bari be baradum do woni kitaman en gi aydo bo to goddo wono andi to umbari goddo sureman be baranmo o barata du dina do wari hifzul aql ngam reno go hakkilo be ko ngiden kala ko salo to ha dunya be ko ngiden be kurata do fu hakkilo be kurata dum kanjum Allah harmeni giya to goddo yari giya do o wodi hakkilo na to hakkilo go kanjum Allah wolwani do hakkilo Allah wolwani dina do hakkilo ayay bingel pamare to gel do mari dubi jeedidi jeetati do Allah umratangel wala julde wondo mako suma e wala do mako amma zakka to baba mako mai kan be itan gam zakka do hakke jawdi ko gam kanko pamar wala hakkilo bo jawdi kam nan didon zakka do dum hakke jawdi jawdi mako do marbe hakkilo man do itanamo ha o mauna kanko bo hewto kanjum wadi zakka kam ko bingel pamarel bo baba mako mai to acci jawdi dundi kanjum be mbito baba mai acci bingel do walo en pilanamo gam tata zakka nyamda jawdi man dina wari ngam renu godume hakkilo na fami no amdu hifzul irdi renu go nafsuji meden enen wato neda kuji meden dina wari ngam renu godume hakkiloji meden enen bibbe adama ayay bi adama jo wato goddo on ana ayida be jena be biya ayida be jena be dadirawma aida be jena be yapendo mara aida be jena be an kam kala mu mada fu amma na aidi an jena dada bikku dada himbe an jena bibbe himbe an jena an kam noy be goggirabe himbe yapendirabe himbe noy ni on kugal jena ko moy to be bimo an be jena be dada ma o jaban na e koni adi jena ta be dada goddo ko moy be bibbe jena be biyum jaban na koni an jena be hunde do to kanjum on woni irdudo kanjum woni nasab leñol ko moy no silama yidi mara baba mum mara dada mum ko moy mara baba mum mara dada mum to goddo sey anda njenulo dum hunde nyiddunde kabi hunde on kanjum be layatimu imanul mar'i imana kubi adama timidita hatta yuhibbali ahihi sey to o yidani derdiko ma yuhibbu li nafsihi dum ko yidani hore mako nde ayida an be jena be biya kam ta jenu be bibbe himbe wor fere nde ayidani an be jena be dadiraw makan tata jenu be dadiraw goddo fere de ayida me jena be yapendoma be goggoma an bo ta jenu be yapendiraw goddo fere be goggo fere goggo goddo fere dina wari jawabol majum do hifzul mal renu go jawdi kanju wadi to goddo on o wujji be ta amo jungo do
nungo fotani be bor sapo wala bor nogas jungo burandu heddaidu to jungo do ngodo mari darja amma ntongo nyande go yi ay darja mago go yinga hoti jawdi go wujini nan toyne dako mago timme to kango mando sey dum tango ndigo latti go yi ay valeur mago kango go yinga hoti hunden ko yottaki sam kango bo valeur mago noy wala to a, to ni silama do kanjum to jotta bo en kutiniridum 100% ayan problem dunya futimi problem dunya fu de na ha meden tan dunya fu problem timi mitammi a waran a darna mota mada wala haje sai wai an kam dodo a wada do a wada securite a wada dume dume ko don andi to hojinga be nangi mo be baran be hunde do ma be taan mo jungo o jabanna goddo no andi to on jeni do to o meday bankuma be piamo boti temerre be jabe mabba mo dangay lebbi sappo e didi o jabanna e to o meddo banko bo be pidamo ha o maya o jabanna goddo on to o bari hore o andi be baran mo o jabanna to ila akhiri goddo on to o yari giyado o andi to be nangimo chaddo bocci bocci noy bocci temerre ha bawo mako o jabanna to ndani on de ni on du way en pami to dina do wari dume ngam maslaha be en maslaha meden Allah kam kanko wala haje ko dume dina do wari do maslaha maslaha meden enen bibe adama o oh. Kanjum jawmirawo wi'ata yo lagat anzalna hakika min jikkim jippini ilaykum do modon kitaban deftere fihi dhikrukum don hermare wato innuki on o teddungal hermodon qala ibn abbas sharafakum teddungal modon afala ta'qiluna on gala hakkiluna Allah do wolona quraish ko en wolonta wakkati man na wakkati man kam dina man kam kaburaino hadede Allah nili annabijo do meden en fu ngam Allah yuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin min laima sinadume rahma hinna yertage foji wala annabijo mu Allah nili do dunya fu se annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam annabo en artube nani sen annabi musa do bani israila do jif en Allah nili mu annabi isa bo kanyum bonon man kanjum be mbeta ya bani israila amma annabijo men to o jewnake ya ayyuhan nas ubudu rabbakum ya onu nimbe dewe jawmirawo modon Allah nili annabijo do dunya fu ngam nane wala moyen de communication donna wakati zaman annabi isa wakati zaman annabi musa zaman annabi ibrahim wodina radio donna telephone donna avion donna mota donna bato donna pat wala amma annabijo men muhammad sallallahu alaihi wasallam de Allah nili mo wimo minili ma do dunya fu hokkimo bo dalila noy hunde man noy message man noy no yottoro ni man de deno dum woni Allah nili mo wadi bo dalila no gal yottoro ngam Allah yengiti ta yimbe seyto noy seyto nelal seyto noy hewtake be ngaden hab hande laamu on be bi ko moy mu wala kaza mu wala derewol kaza wol be laman borjuy hande na hande decret kam wurti hande laamu wiyo ko moy mu wala derewol kaza wato noy yoban su asiri en gurto julurde do non baawol gono en tawa soje en don dari nanga yimbe na non man do on gi non kam wadi adila kudo na kanjum to be ngadi decret man be bi en yo ko moy sey wada derewol kaza wol to yo bay hokkan borujuy be bi ayo min gokki lebbi jeego daga jotta do ha janvier wala ha fevrier mu wala derewol man fu min nangadum be accane en wakkati de ko moy fu yahan wada derewol man e non non jawmirawo kanko woni adilijo adila ko fu ha moy ha moy hucata ha Allah kanko on wi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi mi harmini tonyange do am mi wadi tonyange man bo hakkunde mo dum karam dum tata tonyotre ya jiya be Allah kanju wadi yo to o nangata goddo seto o neli nelado atawa kanjum onelata nelabe do meden o andina en da be andina en gam jango nyande dangal yimbe gala noy gala hujja ni on woni nam hado man do oh hazihi ni'matun allahu lana bi afala ta'qiluna un kakkiltana hazihi ni'ma odo ni'ma tatalaqawnahu bil qabul on noy wato on potta be majum do on jaba dum na kama qala ta'ala bana jawmi rawi wa innahu la dhikrul laka wa li qaumika wa la sawfa ta'lamun allahu yata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam qur'anure de do dum darja hermada
dum innore hermada an be yimbe ma fu sesi on tammi andugo non lappum tan be kebi teddugal ngien o wa sawfa tusalun sesi on tammi jamego kanjum bimi yo wato arab en wato hani be kuwana dinaka allawi be wa innahu no qur'anu do la dhikrul laka dum innore hermada wali qaumika e yimbe ma fu wa sawfa tusaluna sesi on tammi jamego on tammi jamego wa innahu la saraful laka wali qaumika qur'anu do dum teddungal herma ya muhammad e be yimbe ma fu li annahu nazala bilungatihim gam qur'anu jippi do be demgal mabbe wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima duudi faago e wuro min kalki gure kanje man de lattide toñide yimbe wuro man to allah wolwani wuro do na wuro man o wolwanta yimbe wonbe der wuro man ka qawlihi ta'ala bana kongol jawmirawi wa kayyim min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima duudi faago e gure be min kalki asliman yimbe gure man do be toñide fahiya khawiyatun ala urushiha guro man patgo hibbugo dow do kosde mago non woni wuro man fu to yimbe wonbe der wuro be patbe mayi kam cuuri kam ko di nafata ragare man di paddi natandu di paddi gibban ni on jawmirawi wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa ansha'ana ba'daha qauman akharin de beedo man be geddi allah allah halkibe bawo don allah donti yimbe wobe fere de yimbe annabi nuhu de be geddi allah allah halkibe be ilam tufane den allah jonti en da enen bo bawo don garden allah hoci yimbe sedda uray yimbe chapanjeedi do be dabbaaji bo gotel gorga be dewa allah halki lutudum fu be ndiyam bawo don kambe men noy bawo don yimbe puditi bana wala ko watno o ngien dunyal no yimbe duri hambi ano bana dunya wandu meeda halkeego be noy be ndiyam no o ni on woni kanjum jawmirawi wa ansha'ana min jontini badaha bawman qawman akharin ummatan ukhra badahum ummatore wonde fere bawmabe falamma ahassu ba'sana de beedo man do be geddi allah bawo be geddi allah be mati jotta kam yanga da yidi jipago ay tayaqqanu wuqu al adhab be jakki kini jotta kam yanga da do jippo kama wa'adahum nabiyyuhum bana annabi jo mabbe andini be izahum yarkudun sen ndarabe do dogga toy do gudu nafata be chali nuddin go to be nani jotta kam yanga da do jipponi ko mo fu dabbita do dabbita ha nastina noy hore mudu ayya firruna be do dogga alla wibe yo la tarkudu tata lorte warji'u lorte ila ma utriftum fihi ko on nananno dakam wa masakinukum e jole modo annabo en modo bulwani on chali no jabgo be bi on yo alla on nelibe bi on yo aabe pewat jottande on gi yangada don jippo su bi on doggan to doggoton jode na on nananno beldum na jode nane beldum mum jode her chalaje modo haza tahakkumun bihi wastihza do alla on jawmirawo noy don jalabe dum do jancabe on ha mo yangada jippoto do muru wara jodo beldum dum on nanata alla wibe yo noy lorte har ngodnodo la tafirru tata ndogge warji'u lorte ila masakinikum ha jole mon ha chalaje modon jode nane beldum be bikkonji mon be rewbeji mon be sobirabe mon ngade ko giddon wa kayfa yarji'una ilayha no be kebrata be lortoro har chalaje man wa gad damara hal azab hakika kambe be chalaje mabbe fu alla natini be yanga da wari natini be jawmirawi la allakum tusaluna badima on jame ma ma kuntum fihi dum ko gondon der mudum minal adaish shirki limun im on jame tema badima on jame ma do onon on do kautana jawmirawo alla do kanko nemi dini do modo wama bikum min ni'matin famin allah motob nata ndiyam alla mo furnata mo mari oxygen pofeten mo hokki en nange mo wadata en jemadano den dum pat allah mari dum du den goddo hautana allah ya rewa allah hautana dum be goddo fere imma o rewa gabrire umma o rewa seydanul imma o rewa dum o acca al munim kanyu woni jawmirawo allah wibe lorte jode hanu kuje modon badima on jamema on jamema do kugal mon kallungal latilde on no kautana jawmirawo kalu heferbe man be bi'a ya waylana chobone mabbe be ndondo juude re hore ya chobone mabbe be don boka be bi'a inna kunna zalimin min lattaki min tonyibe nafanna baa goddo on nasti jungo baa wodon o wi'a yo o jodo way mi tonyake noyne a daga nastai jungo atuba wartana allah
i'tarafu bi zunubihim bi anditi zunubaji mabbe bana be bino law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir min ashabi sa'ir be bi ayo wondo tomin nananno ko annabo en bi'ata wondo tomin godi no hakkilo min do tokko ko annabo en bi'ata no min lattata ko minin hande do min yimbe yite ha der yite be bi'ata dum de nafanna ha dunya do be bi goddo ko moy miccito do ko huwata o tuba na jawmirawo na bawo to o mayi o nasti juude Allah o don der dangay Allah o don der jahim der yite jahannama e o wi'a o miccito miccitago nafata ko moy to o tuubi daga yeso waade mako siwa o tawan Allah jafo o Allah kama o do yewno en noy en tuba ni on o Allah wi qalu be bi ya waylana chobone mabbe inna kunna zalimin min millatake min tonyibe i'tarafu bi zunubihim be anditi zunubaji mabbe hina la yanfa'uhum dhalika wakati anditi go nafatabe Allah wi fama zalat tilka da'wahum do may sedai do on bojji mabbe be do mbokatal hatta ja'alnahum hasidan hamidin hamin gadi be banato to ngesani awari afe'i banni be pat ngesa banangesa yadiri wala muri wala gauri walla bo masarji awari atai hunde do jumman do noy na pat do wale halesdi du banni on Allah natini be patbe non bali har lesdi fama zalat sayday do on tilka da'wa mata ja'alnahum hamin gadibe hasidan be sodabe khamidina be patbe maybe ma zalat tilka maqalatu ma zalat tilka almaqalatu sayday wolde dedo be dum biya ya waylana chobone amin wahiya itirafu bil zulm kanju woni iritago be anditi kambe do be tonyake hatta hasadnahum hasdan hamin sodibe